Jam geno waali fini weete men. Ñande mawnde 24 morso 2026. Ina hawre 9 dewo haran 1448 fergo. Konnguɗi debbo. Sira dow, samma les. Huunde ronkaande yo won. Tawi yimɓe ƴeewi banngeeji ɗi fof, ndonki. Firti ko alaa feere nde waɗaaka, kono koko ronkaa. Ko huunde nde wonaani, suwaa taw won, koko ronkaa haa yoori. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen. Eɗen ndewna heen jimol men biyeteengol Laamu. Laamu. Laamu ko cinkal aduna cuɗaari ndi jillaani. Ko lefol teddungal wone koye ɗe haandaani. Ko maa jikku laɓee tan ne laamɗo weeɓaani. Wonaa mo woni kala ko cuɓaaɗo luuraani. Kullon ladde meeɗi e batu piiltiiɗo heddaani. Ndawri suɓaade gardotooɗo mo laamu aannaani. Ɓe kawri waandu maa wonanɓe oon laamɗo mo fuuyaani. Jonɗo, ƴoƴɗo mo hono muuɗum weeɓaani. Bojel gooto luulndii e ndeen feere wondaani. Ɓe naamndii mo daliilu, o wi waandu timmaani. Ko kuuño laamɗo jiiroowo moƴƴaani. Teettoowo, tooñoowo, hay hakke hulaani. Kono keewal fooltii waandu suɓaa ko leelaani. Towaa haa toowi joƴƴinaa e jappeere tampaani. Fuɗɗii haalde foɓɓanaa jaabeede jaɓaani. Bojel wi ma on mbi haaniino on mbaɗaani. Weeti waandu yamiri dawol ɓerɗe kawraani. Kullon ɗooftii haala o laamɗo cuusaani. Bojel arditii haa karaaje joorɗe leppaani. Hippi kufi gerte haa heewi ɓenni waɗɗaani. Kullon ngari e karaaje naange ina fecci hoore ɓuuɓaani. Waandu yii kufi ɗi sikki ko gerte cariiɗe ndenndaani. Ndu wii tellinee kam ɗo dawol men haaɗi ɓennaani. Bojel dogi naate ko ɗum hay gooto tinaani. Waandu woni e haalde ɓure o nokku mo yimɓe nganndaani. Handu haala, handu feccita kufi ɗi ndenndaani. Ndu yirli handu arti to ndu fuɗɗorinoo hay batte nafaani. Ndeke wonaa gerte ko kufi ɓoli ɗi loowaani. Ndu wii ɓennen ɗo ndeke ina yoori moƴƴaani. Mi faaydi e nokku mo njiinoomi ko ɓooyaani. Kullon ngummi, bojel wii keɗe haala seeɗa heewaani. Mi wiino laamɗo kuuño hoto cuɓoɗen yonaani. Hannde en ñalli e naange hay batte jaraani. Ko Allah e kufi gerte walla on paamaani. Bannda men ngare pirten gila bone waɗaani. O laamɗo kam tawi ko yonde yonaani. Haɓe haala haɓe cooyni diɗɗal yimɓe famɗaani. Te ko boowal pettum perewal hay lekki jillaani. Soornetaake, suuɗetaake ɗo ŋabbe woodaani. Waandu wii coreet, kullon mbii alaa a yahaani. Waandu haɓɓa haa ɓiici yimɓe ndokka ndukaani. Ko nduu tan ɓe ndartanno goɗɗo woodaani. Sabu bonandeeji bonɗi jamma e ñalawma pajjaani. Pale e pooɗe, gese jeeri e waalo ɗe kisaani. Yimɓe mbii min naniino on mbaɗii waandu laamɗo woodaani. Min njogii mette ngam o bonɗo haandaani. E ngol ɗoo lefol ngol hono mum weeɓaani. Jooni min kooti kadi hare waɗaani. Kala ko ina bonna min ko ndu huɗaandu ñenndi heɓaani. Yimɓe kooti kullon nduttii ɓennaani. Laamɗo maɓɓe waraa liggaa hay gooto woyaani. Allah ñaawii gasii hay mbuuɗu ɗippaani. Tiinen so eɗen cuɓoo laamɗo kiñen bonaani. Hoto keñoɗen ngam laamɗo moƴƴo weeɓaani. Ƴeewen mo yimɓe njiɗi tawi ɓerɗe luuraani. Moƴƴo, ƴoƴƴo, peewɗo mo jawdi jommbaani. Laamɗo welan weeɓa hettoo yimɓe finnaani. Annda ko lamminaaɗo dow yimɓe ɓuraani. Heewa jam yurmoo, yuurnoo ko moƴƴi e ko moƴƴaani. Saloo koogu reentoo, hoto jam feede tinaani. Mamadou Abdoul Seck, Pedre Dieng.